on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV suka e mawɗo debbo e gorko ha tengte nde ɗo yewtere men lewral communication yafnade on yewtere nde en dañani arde kono haɗani yewtere nde wadde nde ɓuuri moƴƴude nde ɓuuri wadde lowde nde ɓuuri fewde en jetti mo ganduɗa kañum woni musidɗo men Abou Gaye wondude Mohamed Ndim mo dañani arde hande Mamada dañani arde hande ko kamɓe ɗomno yewta nde ɓe pewni ɗum ha feewi en gartidi hande e banggue men nano ha joni Abou Gaye banggue men ñaamo Abba Sarr mo tulde e Dimat en jetti en janima bandiraɓe kala suka e mawɗo debbo e gorko so Allah lamɗo ittani hande e lewral communication ma en kaal ko fate CEDEAO CEDEAO ɗen gandi e guilane wiye CEDEAO ha leyɗele Afrique ƴeewi jacinno wiya CEDEAO ko fedde darinde Afrique banggue hirnangue kadi ko fedde wonde fayida no fewi bato mabɓe toon to Abuja to leydi Nigéria waɗi no wayno mawɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar fa yeehino tawtorede ha ko no ɗaminano ni omo fonno wonde gardiɗo kawtal nden fedde kono noon heɓaki ko mawɗo leydi Israel won ko kañum ardina san kaljiti toon ma en jaa toon to leydi Sine ko gardiɗo jagorɗo yeeyi toon Ousmane Sonko jillu mum to Sine beele ko gueddere caggal nde Amérique fuɗɗi salanade basketteur Sénégal naaɓe ko wiyete visa ji walla ko gartirgol won yimɓe Sénégal naaɓe wonnoɓe toon walla ko nandi hen omo fonno yaade toon o yo hayti yaade kono kadi so tawi neɗɗo waɗi jillu hande Sine e jillu ngu waɗi ngu golloɗe gonɗe toon e laamuji Sine ko yiɗi wadde ko way kono jiɗɗo taƴade won yimɓe gollettanoɓe e wadde ha joni dewgal kesal hayso tawi noon dewgal hakkude leydi Sénégal Sine ko ɓooyi guila Sine Taïwan ha Sine populaire e ko nandi hen ma en gartu so tawi Allah lamɗo jaaɓi ɗo e leydi men Sénégal hono assemblée nationale coowo heewi to banggue suudu sarɗiji El Malick Ndiaye denɗiraɗo gardiɗo o biɗo kañum ina yuromo dawde oto mum kañum oto baɗɗo fayida yimɓe mum gara ina jola taxi ji wadde ma sodame auto ji oto fof hedde 50 millions waɗi coow no feewi jeeyaɓe mabɓe Guimar Sagna Cheikh Oumar Diagne woɓɓe waɓe noon ina wayno koye lande mabɓe jeeya kono jaadani hen kowona ɗum ko wayno Souka Kowaka to assemblée nationale koko ñigeteno ko wayno hono ko wiyete ko wiyete ko hono fond mo ganduɗa ko liggorteɗo hono caisse noire eko nandi hen ko wayno biyeji makka yimɓe ɓen donc yaddude no heewi coow no fewi ma en gartu hen ko wona ɗum ko ma en gartu cimtol ngol Cheikh Diba gardiɗo ko fate faggude Sénégal leeli no yaltude kono yalti holno yiira gasirten ko toon to funnague ɓaddiɗo walla ɗersiɗo hakkude Iran e leydi Israël dowlaji denduɗe am naatti hen holko jogo wonande gartam bandiraɓe noon ko salminde jarnade yettude haadem hokkude musidɓe ɓe haɓrude on tan to banggue leñol meɗen dillannoɓe leñol men eɗen jogui ɗiɗo ɓe cellani e dow inde lewral communication ene ñaganoɓe Allah yo Allah hokkuɓe jaam kadi ina tindina bandiraɓe gandon ɓe gona selluɓe koɓe leeliɓe kala bawɗo jokkodirde e mabɓe e kala ko wawi waddude e mabɓe wadda e mabɓe goho ko Mamadou Demba Diop ganduɗaɗo Diop Diaraguel mo ganduɗa e delle mum e nder radio ji ɗi guila Jaman FM e kala radio ji ko janɗo hono rafi biyeteɗo AVC jaafoɗon goɗɗo o ko Dono Sampati Diallo woni Salif Baydi Diallo wadde Mamadou Diop Diaraguel e Dono Sampate koɓe leliɓe ɓe cellani ko rafi goto nawiɓe jagguiɓe nayiɓe hôpital Diop kañum yalti kono ina foti huttade gam oppirade Dono Sampade hande nanto hôpital mom Abdou mo Parcelles to koko wiyete AVC ko jagguiɓe yo Allahu lamɗo addanɓe cellal Allah umminaɓe ɗo ɓe leeli ɗo haɓe garta e golle he ko yimɓe leñol ngol darinoɓe golletoɓe golle baɗɗe fayida no fewi noon ko wona ɗum ko Abou Gaye assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah togara mi salmitimam kadi mi wi mba en calmini bandiraɓe meɗen yeeɓoɓe men ene ketto en e oɗo saaha e nde ɗo yewtere nde gadoriɗen e kala talata so tawi oɗo waktu yoni weltanadeɓe e jarnadeɓe e duwodirde e mabɓe ko adi foof ko noon mbiɗa ni hono musidɓe ɓe ganduɗa hoore maɗa ko rendaɓe golle ɓe hono Diop Diaraguel kanko e Dono Sampate Diallo kamɓe ɗiɗo foof koɓe leeliɓe ɓe gona selluɓe naatɗo hôpital kam yalti poɗɗo oppirade dokkaɗo rendez-vous woodi ko fawa
yo addu ɗum ngam wawde wadde safara muɗum no hannirta ni oɗon suwata o sellude dona sampate naati suwata o yaltude wadde noon ko ruttitade e rendo meɗen ruttitade e leñol meɗen waɗandeɓe ko Allah wawno julɗo goto fof ko heeƴi e doole muɗum yo waɗir sabu Allah waɗira sabu leñol ngol ngam wonɗoɓe keedannone kadi leñol ngol wonko ɓe gonno e dow muɗum ɗum noon sababu nde ɗum ene wawi wonde sababu huccandeɓe e bandiraɓeɓe neɗɗo wawa huccude e wonɓen wiya ɗum balle kam kono noon so tawi dañama ene mbiyana ɗum noon ɗum ɗon ko hunde fonde wonde donc ɗum tan woni ko jettirten Allah ma en tottirɗo numéro ji mabɓe téléphone walla so tawi ko ɗo henna e piindi média ɓe jiiɗi addude ballal ngal walla so tawi koye lewlowal communication ɓe jiiɗi jokkodirde kala hen koɓe mbaɗi so Allahu lamɗo o jaaɓi ma yetto e mabɓe yettoro kadi taw kono hannirta ni henna yo Allah rokku yimɓeɓe wune kamɓe yo Allah rokkuɓe cellal haɓe gummo ɗo ɓe goni ɗo henna ɓe gara ɓe tawta en gaynaga gonɗen gayna togar a jarama noon ceerno Abbas ko noon mawɗo Abou mi salminima walla Abouji ɗi fof mi salmini on mi jarni kadi enen belto e vraiment jeeyede da hokkede fartaŋe jeeyede nde ɗo yewtere nde ganduɗon ma ko fattam lamire yewtere nde ganduɗon ma aussi nafada e pini média no feewi ɗum noon ko weltanade on no feewi mais également artude kadi e ko kalɗon ko ɗo joni woni ɓen ɗon mawɓe men hohoɓe ko to amen ɓe gandanɗa hoore ma vraiment hande mbawna koye men donc dikku mbi sikki ko ɓesgu fof era henete yo tinno ɓe mbaɗi saabu Allah e nulaɗo muɗum ɓe ballaɓe saabu neɗɗo o ene tolno e nokku ene yiiɗo wallede donc ɗum ko bawɗo wonde fof ko mbawɗa wonde fof heybe mo joguiɗa fof kala ko joguiɗa e aduna so tawi a wallaka tan a yata hay so tawi noon a jogui komi anda wiide so tawi a wallaka tan a yata ɗum noon hande ɓeɗo en cuhli e wallede donc enen ñaagui leñol ngol fof ndo waɗata hen juuɗe men vraiment beele mbaɓe umme ɗem gonɗo inchallah a jarama ko laɓitinde ko Abou Gaye wi ko ma en mbat numéro uji mabɓe e yeeso écran o wonɓe fof numéro mum téléphone kala jiɗɗo jokkude e muɗum directement walla so tawi wawa heɓ ɗum ma heɓmo hooli ko ɗum woni anniya o ma en dokkirɗo numéro uji mabɓe waɗe yeeso écran o ha laaɓa mone mabɓe fof numéro mum kala jiɗɗo salminde e jiɗɗo duwade e joguiɗo hunde fof waɗa hen directement ko ɗum jinnomi laɓɓitinde e jarnade bandiraɓe fof so tawi ɗum yawti ngane CEDEAO batu mawɓe leyɗele CEDEAO waɗi batu ngu gasi mawɗo leydi Sénégal won toɗɗama mawɗo leydi Sénégal ne ɗaminanama won kono wonani yiyande ma hen Abou Gaye e tokara no mbiɗa ni CEDEAO joɗinoma toon to Abuja to en ñande samedi nde e dimanche o kono ko ñande dimanche nde ɓe mbaylanno yilirde nde ngam toɗɗade gardotoɗo kesso lomtotoɗo Bola Tinubu mo leydi Nigeria min mbaɗa sikki won ko haala hen ene gasa taw information no foti yarude ni yarani hono nda noon sabu mbaɗa sikki ko foti no gardigu CEDEAO yimɓe mbawa jooɗa tan ha heddo balɗe ɗiɗi renouvellement ene waɗa balɗe ɗiɗi élection ngaji ene mbaɗa tan mbiyeɗa wonde kaari ko candidat walla kaari ene foti wonde e ɗum ɗon koto banggue communication ene manque wonande meɗen enen wonande président meɗen mbaɗa sikki noon ko way noon wiide wonde Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal omo jopano walla ene ɗaminano kanko foddemo wawde lomtade Bola Tinubu ene gasa aɗa andi yiɗande neɗɗo e handinde ɗum e hunde e fodde ardade hunde kono nonne kadi e andude ko ardoto ko holɗum Bassirou ko garɗo ko kesso wonɓe tawi ɗon nayeɓe tawi koto banggue laamuji won ardiɓe mo e laamuji ko gonga ni hay sino tawi woni gardigu CEDEAO en Union africaine en ko golle mbatte min mbiyanmi ko worlunde makko yaawi ha ko yimɓeɓe ene mbiya wonde ko kanko ɓuri jogade position moƴƴo e wawde ardade CEDEAO mataw ɓe jejjiti ɓe o tawi ɗon ɓe e kadi campagne o ene ngakki kadi so tawi en ƴeewi to banggue CEDEAO wonande suɓotoɓe ɓe mawɓe ɓe eɓe gandodiri e koye mabɓe
holmo ɓe cuɓoto eɓe gandi holmo ɓe cuɓoto heddi kay ko an garɗo keso o tawde woni a anda jaɓɓal ngal holno ngal yarata a anda gurdam ɗam holno sifori ka garɗo ka keso wiyede tan jomum yo ardine ɗon tan joni joni o e nder hitande tan e laamu min mbiyanmi wonde ko yawri Sénégal no fewi wona añandemo eɗen jiɗanimo omo handi hen saabu so tawi o ardima ɗum ɓeydata ko daraja e martaba leydi ndi ma ɓeydu daraja makko kono noonne kadi ma ɓeydu daraja leydi ndi surtout to banggue jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leyɗele goɗɗe kono min kam to banggue wiyede wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye président de la République mo Sénégal wonde kanko ɓurno jogade postille moƴƴo e ɓe o tawi ɗon ɓe mi gonɗinano ɗum kadi no mbirumi ni to banggue communication yimɓe jooɗi mara heddi hedde balɗe 3 e 4 ko ɓuri hen hewde tini ni omo yaha walla CEDEAO ene woodi ko ñande o waynoto ɗo henna yaade Abuja ñande hen yimɓe keeɓi information to banggue APS to banggue Soleil to banggue RTS eko nandi hen wonde président de la République waynima hono conseiller muɗum walla chef cabinet muɗum Mary Teuw Niane duusi ɗum ha damal aéroport yimɓe jiiɗum donc o yeehi holko nawatamo ko jonde 67 ɓirde gandanɗa hono maɗa fedde CEDEAO nde ene foti joɗade ɗum toon to Abuja to en kono noon ko ɗon haaɗa caggal muɗum nde o yeehi ko ɓuri yajde e information ko pottital makko e ɓiɓɓe Sénégal naɓe wonɓe toon to Nigéria ɗum ɗon ne kadi feeñi e nder hen to banggue communication mabɓe kono wiyede wonde ko candidat wonde yiddemo ardade CEDEAO mbaɗa sikki ɓe mbaɗatno ko kulhuli mete eey walla ala mete so tawi o wi omo yiɗi so tawi o dañani mete nanguirtake wonde ko ɗum échec ɗo makko ɗo to banggue diplomatie Sénégal mete nanguirtake ko échec so tawi o dañi wona martaba min jiirumi ɗum tan ko taɓande yeeso taɓande caggal taw jomum ko ɗo gotel daari a jarama Toga haadema arde Abbas Toga beele aɗa gonɗini mawɗo leydi Sale ono kañum cuɓaɗo kanko ɓuuri wonɓe toon ɓe fof humpito walla ko saabi o suɓoya kanko ne beele kanko daɗi Diomaye humpito walla ko nandi hen to banggue kumpital surtout to banggue diplomatie eɗen mbawi wiide kanko ardi Diomaye holko waɗi ɗum saabu hay sinno ko ñalawma goto kanko adi Diomaye wonde président de la République nande président de la République kanko adi ɗum ɗon tan ko fartange jiida e kadi jokkodiral hakkude Sierra Leone a famide e leyɗele keddiɗe ɗe par e nder CEDEAO Sénégal taw suwa yettade ɗon taw woni ɗum saabu en ƴeewi leydi Sénégal hakkude muɗum e leyɗele jeeyaɗe e fedde wiyetede CEDEAO nde jokkodiral ngal ena ngakki taw yarani no foti yarude min to banggue hooram yettaki ɗo foti yettade ɗo holko woni ɗum saabu yimɓe fof en jii leyɗele tati Sahel jaltude e fedde wiyetede CEDEAO nde so tawi woni leydi Sénégal diplomatie muɗum fof wiisi koye ɗeɗo leyɗele tati te ɗeɗo leyɗele tati ko coup d'état woni toon te kadi ko yaltinaɓe e nder fedde CEDEAO sababude CEDEAO salade kala ko fati e coup d'état salade ɗum kamɓe so tawi ɓe jeehi eɓe jillodira e ɓeɗon eɓe jaaha e ɓeɗon CEDEAO holno yirata yaadu mabɓe toon ndu meta ko hunde fonde wonde walla ala wona hunde fonde wonde hay sinno tawi ko hunde fonde wonde to banggue Sénégal ene yiilo jokkodire ene moƴƴi so tawi Sénégal yehiro mabɓe andinaɓe kam yimɓeɓe kadi ganda yaadu Sénégal toon ndu wona wallidde walla sembinde koɓe mbaɗi ko wonde hebdude laamu condi e kure taw wona ɗum nawi Sénégal laaɓa e hakkillaji yimɓeɓe wonde Sénégal ɗum nawani ɗum toon min e yiyandam ko Sénégal so tawi ala ko heddi so wona ene yaaha ene yilloyo toon to leydi Mali to tawa jillu muɗum e leydi ma en jii président yeehi toon en jii premier ministre yeehi toon en jii président yeehi Niger en jii premier ministre yeehi en jii président yeehi Gabon premier ministre c'est à dire ko leyɗele ɗe gandanɗa hoorema ko coup d'état woni toon ndi koye ɗen leyɗele ɓe ɓuuri yaade par rapport e leyɗele goɗɗe jeeyaɗe e fedde wiyetede CEDEAO nde ɗe gandanɗa hooremade ko élection démocratique président ji muɗumen keeɓiri pouvoir o donc min yiyandam hen ko hono ni sifori jafoɗa mawɗo leydi Sale o noon haade makko ɓoto coñji makko ɗi o woni no koninki ko wona ɗum ko yoga e leyɗele hannde coup d'état ji ko coup d'état militaire e coup d'état banggue constitution sa ƴeewi coup d'état joni yiilo 4 mandat ɗum koye coup d'état ji jeeya
kono ko saabi ɓen ina gacce tawa ala ko ñaawi men mertema Abbas eyyi ko noon mawɗo Abou a jarama kadi en beltinima développement mo ganduɗa hoorema mawɗo Abou Gaye waɗi ɗum joni joni bon c'est à dire que président Bassirou Diomaye Diakhar sa yi peut être o fadano wonde ene joga jorto mo wawi wonde en waɗi dame ɗiɗi e dammal garownil ngal woni comme par exemple sa ƴeewi ko président ɗiɗi anglophone kañumen lumtidiri donc ene joga noon jorto wonde ɓayde ko président anglophone yalti ene wawi taw francophone no wawi nadde ɗum ko so tawi wodini tan kanko mo joguino position no natiri fannu goɗɗo o woni comme par exemple aɗa andi ndo laami nde tan o hokkanomo mission c'est à dire o rokkinomo mission mais mission finalement o dañani ɗum wadde rassuré no hannirta ni par ce que woni ko échec par ce que échec woni comme par exemple leyɗele jaltude a yani hay président sortant o kañum eerima ɗen ɗon leyɗele ɗe ganduɗa ma woni Mali Nigéria Burkina yooɓe gartu e galle mabɓe par ce que neɗɗo gueddata galle bammum neɗɗo gueddata galle mo ganduɗa ma ko an jeeyi an suusi ɗum donc a fotani ɗum geddude poɗɗa ko artude jeeyɗa hen jokka golle ɗum waɗi ɓe eeri ɓen ɗon yo gartu e CEDEAO belma ɗumin donc pour min jaggimi on ɗon mission so waɗi ɗum réussir est ce que rokkanomo fartaŋe vraiment so waɗi posé candidaté on ɗumin omo wawa ɗumin walla ko yiɗana ko enfin pour ene wawa wonde o lomto gardigu CEDEAO e oɗo année bon pour min ko ɗum banggue CEDEAO mi wi ko guilal wiye CEDEAO ha firtawata CEDEAO leyɗele affaire banggue hirnague gonɗe ga ɗe Sénégal ne jeeya e leyɗele ɓurno ɗum dolnude ko kalla joni ko banggue hakkude fotɓe laamade anglophone e francophone en guila 57 en jii gila docteur Kwame Nkrumah en joyi e woɓɓe waɓe noon kamɓe fof ene foɗode o yiya ene foɗodirta noon holko saabi ngolɗo lawol hewno wonde ko anglophone ƴetta francophone ƴetta beele leyɗele francophone ponnoɗe suɓade Sénégal ɗe cuɓaki ɓeɗe joguino candidat goɗɗo walla ala walla ɓuuraniɓe ko leydi anglophone yo joom non ɓe wona question ɓe jogui candidat mais c'est à dire que nani mawɗo ari hen ko hande joguino fartaŋe wawde ardo ko président Bassirou Diomaye mbimami so tawna o mission mo hokkano ndo arinde rek seeɗa on rokkimde mission on ɗo mission so won ɗum réussir hande ɗum ɗo ɗeɗo caɗele gotta gueɗel gonguel kadi e leeɓe manki ɗatnude diplomatie mo ganduɗa hoorema hande en fonno dogde hakkude Sénégal e leyɗele goɗɗe ɗe sa ƴeewi hakkude Sénégal e Côte d'Ivoire haade mabɓe arde e laamu ko façon haala foof yaltiɗonete e leyɗele goɗɗe comme kala façon leydi comme par exemple Togo aussi enen joguino probléme hakkude men e mumen par ce que en jii ndo Guy Marius Sagna yeyde toon en hol caɗele dañ toon en eko nandi hen donc ɗum waɗi leydi sa woni hen walla sa woni nokku ina moƴƴi garti walla so tawi aɗa ɗaɓɓa hunde ina moƴƴi gartira haqqille ma guila to kalata ha eko ganduɗa hoore ma aɗa waɗa so tawi aɗa waɗa hunde aɗa sikki aɗa jogui jorto an ka jogorɗo ardade janggo tawi ko mbatta ko no manki rewde lawol no manki ɗadde sa ɓurantinade sa ari sennaki a sekat laaɓi ɗi ganduɗa ma ponɗa ɗi rewde ha mbawa hebde ko foti ko wonde so tawi Abbas ɓuuri wonde hay ko hakkude francophone e anglophone guila e silsi en imoa en lanaɗe en limoa en eko nandi hen holko saabi leyɗele francophone ɗe ɓe ƴeewani goɗɗo mo wona Bassirou Diomaye Faye ɓe gardini ɗum gam ko mbiɗen joni ko dogde hay hakkude anglophone en e francophone en eyyi woni ko mbimi ko par ce que pour min ɓe galano candidat goɗɗo soɓe joguino candidat goɗɗo tan ɓe pawan ɗum candidat mabɓe mo ganduɗo hoorema idéal ponnoɗo wonde ko Bachir mais Bachir malheureusement woni ɗiɗo échec aji ɗiɗi ganduɗa hoorema vraiment ina fawi dow makko ɗum waɗi wawa ɗuminde woni premier échec ko woni ko wasdemo nde hokkedemo nde mission hay sinno comme par exemple o wanna hen taɓal gotal tan ene wawno moƴƴude par ce que o ñaganomo ɓayde kanko e ɗen ɗon guri ɗe ganduɗa hoorema woni leyɗele ɗen ɗo ganduɗa hoorema kañumen koko aaƴi CEDEAO beele o wawa yettade men o tefta ɗumen garta hay so tawno ko goto mabɓe o heɓno ene wawno peut être wiyede o dañi une petite chance mo ganduɗa ma peut être so wallama seeɗa tan ene wawa ɗuminde mais on échec ene jeeya e ko haaɗimi ko ɗuminde échec goɗɗo o woni wasdemo nde ɗoftade walla wasdeɓe nde weldude e won certaine leyɗele ko hande ɓe goni ɗaɓɓitade walla fewnitade peut être notre diplomatie ene jogui vraiment caɗele no fewi on ɗon fannu nanno cekkital merte Abou Gaye e beele hande o ko leyɗele anglophone ɗe ɓuuri hewde doole walla ɓuuri jogade kumpital e leyɗele francophone e nder CEDEAO non wona ni leyɗele anglophone ni ɓuuri jogade kumpital ko wasdeɓe nde jogade candidat
ko ɗum woni sababu vraiment ɓe mbasi ɗuminde par ce que fonnoɓe ardade fof hen goto fof sa ƴeewi elle comme par exemple meeɗino wonde président en wawi artude kono meeɗino wonde président ɗum waɗi wonɓe meeɗa ardade nene nder mabɓe eyyi c'est à dire que hande ko rokkiɓe ko fartaŋe wawde hokkidde ɓen ɗon tan ko yidde wiide so tawno hande Sénégal joguino position mo joguino en wawi taw hande Sénégal haal mum haalta kañum tan joguino possibilité wonde président CEDEAO a jarama yeeɓiyankoɓe leɗol communication ɗo e Pindi média walla Pindi TV gartane dawal men ɗimmal Abou Gaye musidɗo hoorejo jaagoɗo leydi Sénégal waɗi jillu toon to Chine jillu ngu hewɓe ne mbiya noon ko soome nder hen ko soomi ko woni goo Sénégal Allah ne danno ɗum jeede leyɗele ɗe Amérique wi yiɗa yimɓe yo gon toon walla to banggue gondigo immigration ko nandi hen Sénégal wattama e ɗan leyɗele gueɗal ɗimmal ngal Sénégal naɓe waɗanoɓe basket yanoɓe hebloyade woodi hen yaaɓe ambassade woodi jaɓanaɓe woodi hen salanaɓe Ousmane Sonko e wiide wonde fonno toon stage mo fonno wadde haytiyade kono noon jillu makko to Chine wayi kono ko dewgal kesal walla lumbunogal maayo hakkunde leydi Sénégal e leydi Chine Taïwan e Chine mo ganduɗa ko Chine populaire ko ɗum yiɗi attoyde no jiiɗa jillu makko toon Tokara aɗa andi leydi Sénégal guilay Léopold Sédar Senghor ha Abdou Diouf Abdoulaye Wade ha Macky Sall diplomatie muɗum koko meeɗi han yaarude caggal meeɗa ruttade hakkude leydi Sénégal e Chine wona hande fuɗɗi wona Ousmane Sonko fuɗɗi wona laamu Bassirou Diomaye Faye fuɗɗi tene kadi wona hen haɗata koko jokkata min gonɗinmi ko so tawi mi ari mi tawima mi lomtimama e suudu hay sinno ko pittirɗe yo jaranam wiide wonde mi tawi Abou Diop no woppi ɗo ene pittirɗe e nder suudu ndu kono noon so tawi mi ari mi wi wonde ko suudu ɓoldu tawmi ma won coppiniɗo toyena tawi ko neɗɗo Abou Diop ganduɗo Abou Diop wiya ala wona gonga Abou Diop kay waya noon woppata ummata koye suudu egga ɗon tawi ko golle itti ɗum ɗon ko golle gadduno ɗum ara yaade fitta foof ha laaɓa ceer Abou Diop wona on neɗɗo waɗata hono ɗum ɗon noon ko yidde lawƴude e yonnude caggal Abou Diop addantami haalde ko way noon kono noon so tawi mi yiiɗa lawƴude mi yiiɗa yonnude caggal Abou Diop alay sago kala ko woppi so tawi koko moƴƴi mi bonnittu e ko heddi ko hakkude leydi Sénégal e leydi Chine to banggue yaadu hon premier ministre wona ko hesɗino mbirumin henna ko gonga to banggue diplomatie ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa namdi koko wiyete ɗataramani ɗataramani koko ɗaati namdaki ko ñaaɗi namdaki ko ñagoriɗi hono no musidɗo Abbas Sarr no wiiri joni ni wona hunde ñagorinde woni ko gandanɗa hoore maɗa réglata diplomatie hakkude leyɗele foti wonde ɗon ko kaldigal foti wonde ɗon ko fijirde e jaleɗe foti wonde ɗon ko maslaha gurdam hakkude muɗumen saabu goto e mabɓe kala ñalawma ma ar ma harojin e keddiɗo o so tawi a harojini e keddiɗo tawa ɗon a ala gacce a ala sikkitare wonde won biyate bonɗe ɗe mbiyannomomi walla won golle bonɗe ɗe mbaɗanno moon ɗum ɗon noon addata ɗum ko jogade miijo ko faati e jokkodiral jogade miijo ko faati e muñal jogade miijo e hakkille jumtuɗo jaaƴo joguiɗo kadi disnodirteɓe sirlitteɓe ko faati e won e gueɗe aɗa andi so tawi woni o yeehi toon ko gonga ko hunde nde gandanɗa hoore maɗa fonde wonde kadi yiɗande leydi Sénégal kala ɗo dañi jokkodire muɗum tawi koko gandanɗa hono koko woni ɓural e leydi ndi ko yoɓe jaah yoɓe jaɓɓu hen koyɗe mabɓe ɓe jaaha hen ɓe kaala hen ɓe golla hen ko heddi ko en wonko nana e nder jillu makko toon ngu mi yiira ha min jillu ngu wonde ko sababude Amérique salanima basketteuse uji Sénégal naɓe ko faati e visa ji walla mbattama e liste ɗen leyɗele ɗe ganduɗa walla wattama e ɗen liste par ce que min ko nanmi ñanden ko henna wonande nde wiyete leydi Sénégal ene jeeya leyɗele nogas e joyyi caggal muɗum mi nani kaɗon haala firtima wona ko woodi leydi Sénégal wattaka e ɗeɗon leyɗele ko heddi ko noon so tawi woni ƴeewama leydi Sénégal won leyɗele ɗe wadda kono noon koto banggue immigration clandestin wonɓe Amérique ɓe ngala kayitaji ko ɓen leydi Amérique haaldani e gonɗo Amérique taw ko joguiɗo kayitaji sa yiiɗi gona Sénégal naji sa yiiɗi jibinoɗa Grand Dakar sa yiiɗi jibinoɗa Sandaga sa yiiɗi jibinoɗa Rokko Mandel no amni en ittata so tawi a woni Amérique aɗa jogui kayitaji bawɗi joƴƴindema e leydi ndi an ko toon gonata a wona jaltinteɗo a wona gartirteɗo sa yi noon ene wiya wonde ko gartirteɗo tan walla ko jaltinteɗo en haala immigré ji haala ko wonɓe toon ɓe ngala kayitaji waloɓe e beddaji ɓe jaɓani ni hayde jeehi toon de ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe yaade yettoyade ambassade muɗumen gonɗo toon
toon walla yettoyade consulat muɗumen gonɗo toon walla jeeyede e fedde ressortissant ji Sénégal naaɓe wonɓe toon to Amérique ɓeɗon woni wiyeteɓe clandestin ɓeɗon noon so tawi wonti ko ɓeɗon so mbiyama ene gartire hay Sénégal naajo goto fotani darade ene irro ɓeɗon ko Sénégal naaɓe par ce que addantuma jeeyede e leydi addantuma qimede wonde an ka ɓiɗɗo leydi ko tawaɗa jogui kayitaji leydi ndi yaafo ɗon kono noon so tawi a ala kayitaji leydi ndi aɗa yiiɗa wonde an ya wiya wonde ka ɓiɗɗo leydi mataw jiɗɗa ko funtude yimɓeɓe walla ko yidde majjinde ɗumen walla yiɗoɓe jingandema sababude an ka ɓiɗɗo leydi ko kañumen goni ɓe daraki e gonga walla ɓe gonani yiɗɓe moƴƴere to jafoɗa ɗum ko hakkude neɗɗo e ɗanniyankagal ngal kono Amérique ne jogui leyɗele ɗeɓe mbaɗi ko leyɗele mbaɗaɗe liste rouge leyɗele ɗe ndeƴani ɗeɓe dañjani jaam ɓe mbattan investissement ji kewɗi saabu e jiiɓe dartinoon balle ɗe mbaɗanoɗe ɗe beele wona jeemade ha adda nde ɗo fayre non aɗa andi min mbiyan wonde ko mi yirani ɗum hono noon heddi noon ko Amérique liste mo waɗi o to banggue o toon banggue to banggue wasi yiide toga hattano wawi wonde noon to banggue balle ɗe wi dartiniɗe henna faade e wonɗen leyɗele ɗeɗon leyɗele ene ganda so tawi Amérique wi noon ene anda Amérique holɗo fawi dalilu muɗum ha wiide wonde ɗeɗon leyɗele koni walla kona kono noon so tawi enen e koye meɗen en tottama yen ñaaw en limtanama hen leyɗele sappo a tawat ɗeɗon leyɗele sappo profil moɓe jogui o leydi Sénégal profil mo jogui o wawi ɗum laabi ujunere par ce que leydi Sénégal hande o ko neɗɗo yiiɗi fof yo wi kono eɗen gandi to banggue laamu kala laamu leydi Sénégal ene anda koye dow deeƴal jomum jooɗoto woni jooɗoto koye dow deeƴal ko kartal joƴƴinta jomum kono wona conde kono wona cebdo wona haydara heddo noon ko jomumen haade muɗumen jooɗade to banggue jiilaw ene gasa wonde haalaluji ma kaali miijoji ma jalto biyate ma mbiye kono noon kala nde yimɓe dawri woote hande o so tawi goori dimanche altine goto fof dawat e golle muɗum hay goto en meeɗa nande ɗo henna élection waɗama wiyama le lendemain résultat ji dokkama wiyama couvre feu waɗama walla état d'urgence waɗama Sénégal suwa yettade ɗon taw ɗum ɗon noon ko yettude Allah to banggue ɓesgu Sénégal naɓe to banggue laamuji muɗumen ne cifori heddi noon ko ɓeeɗo hen banggue ene wawi jopade ɗumen par ce que ko kañumen kalanno ala leydi ndi ɓe goppi to banggue biyata ala leydi ndi ɓe goppi par ce que ko kamɓe nderno ɓe mbi wonde leydi Sénégal sohlani haydara caggal leydi ko gandanɗa hoore maɗa ene reftoro wonɓen ngaalu Sénégal koye leydi Sénégal yaltata so tawi woni ko ma Sénégal wallodira e Faris nde wawa ɓamtade ala fotani wonde guimane saña en mbaɗi o créé France dégage en ɗumaнаji en joni noon kamɓe so tawi ɓe gaari ɓe mbiyanno wonde ko leydi Sénégal ko leydi jeydi hoore muɗum keɓɗi ndimagu muɗum joguigu gandal muɗum joguigu joni holko ɓe mbaɗoyta Sine ko haɗi ɓe yaade Faris ko haɗi ɓe jokkodirde e Faris ko te enen gurdam meɗen e Faris ɓuuri million gurdam meɗen e Sine hol fof ko woni hakkude meɗen e Sine par rapport so tawi a ƴeewi Sénégal naɓe wonɓe Sine ɓe so tawi a limtiɓe kamɓe fof ɓe timmani capanɗe joyi innama aade no foti Sénégal najo hande o wuuri toon to leydi Faris to no foti Sénégal najo wuuri Italie no foti Sénégal najo wuuri e nder Europe Sine en keɗodirani en takkodirani muɗumen en jiidani muɗumen heddi ko gonga yimɓe ene mbawi jiggoyade ene mbawi yiiloyade kono noon hoto jejji tan ko gandanɗa hoore maɗa ko ɗum ɗo woni asli meɗen ko ɗum ɗo tawɗen ko ɗum ɗo gowɗen ko ɗum ɗo ganduɗen min mbaɗa gonɗi yoɓe jaa ɓe ɓeydi ha ko gonga jiggore hattaka hay sinno tawi aɗa jogui ko guurɗa hoto haɗa jiggoyade pour mbawa joñde mbawa moftude hay goto anda ndungu mo wuuri holno heɓori siforoyade toga a jaama toga mamertema kono toga woto jiɗɗo wiide yimɓe gooti janggo dawi ala e ko nandi hen so yimɓe mbaranama capanɗe jeetati ko fayi fittando so dawi liggoyimane wonko waɗi yo Allah danden artude ɗum en dañi ɗo état de siège en dañi ɗo état d'urgence en jewti ɗum foof yo Allah humpinen ɗum ha laaɓa Abbas koye ma paami to banggue jokkudal Sine e Sénégal jokkodiri caggal OVAV caggal Ital Tegna caggal SAED ko adi SAED to banggue ndema la vallée e ko nandi hen e jokkudira kewɗe to banggue hebloji ɗum yana ɗum dersi en kumanino Sine Taïwan goppuɗen paɗen Sine populaire gadɗen Sine Taïwan mbaɗen bouglette baglet an yande ma hande eko Abougay wi ko beele heddade ne Faris e hande Afrique naɓe heɓi yaltirde e Faris ni e jaltini koni koɓe mabɓe koni ko mabɓe nan jaltine heddade ne Faris hande to banggue coopération jokkodiral e hestinde dewgal men Sine holko ɓuranma hen bon en fait aɗa andi yaltude France ha laaɓa weeɓani mais ko ɓural eyyi ko ɗum woni ɗum waɗi mbiɗi mi ara ɓuural ngal quoi c'est à dire que yaltude ha laaɓa e France weeɓani
parce que quel que soit alpha enen kala kenen mbad hande sa ƴeewi golle ɗo mbatten fof ñembanen ɗum ke France donc pour mbawa yaltude France ha laaɓa ceero weɓata to banggue Chine naɓe comme par exemple hande c'est vrai ko ɗum premier ministre kañum woni gardiɗo jagorɗe kañum waɗat déterminé politique générale mo leydi Sénégal donc so tawi kanko o suuɓima yaade Chine ko min ko toon quoi ko woni o suuɓima yaade Chine kono cuɓogol mum yaade Chine fof o dañi toon bénéfice dañde des investisseurs kanko invite des investisseurs mais min kulol joguimi ngol e investisseur ɗo ɗaɓɓiri toon fof woni est ce que ɓe jurnitima degg nder mbundi contrat ji ɗi par ce que kala ay Chine kala contrat mo waɗanma sa yurnita gongre ha pamɗa ɗum ene wawi taw won keɓe moggi less France ene laaɓi non par ce que ala wawa par ce que enen France ay France mo hande sa yi ko sa yi gueɗɗe mbayi hondani comme par exemple so mi ruttade settan to banggue États-Unis ay Donald Trump o arde laamu ngu ko wonko digani ɓesgu ngu mami yaltin étranger ji mam wattini ay la même chose enen ɗoyti ardiɓe leydi Sénégal hande wonke ɓe mbi ɓesgu Sénégal naɓe mais ɓe donki yetta wadde atteinte donc hande ko hawmu jawmu tan mun foof yo yiiloy ɗo wawi dañirde foof yaara toon pour ma ɗumen ɓe cikki noon walla président walla premier ministre men sikki e wonde Chine ene wawi taw ma en tout cas Chine ko dañƴene mum foof ma dañce mum ko ɓuuri ɗum wadde an yende ma ko jokkodiral men Chine fotani wonde ala to banggue investissement to banggue non mi wiyani fotani wonde par ce que aɗande technique aɗande Chine ils ont beaucoup fait e ala keɓe mbaɗani ɗo investir ɓe mbaɗi investir ha no fewi ɗoyti kono min j'aurais souhaité ɓe mbasa heñanade Chine ha ni boom no errini façon no errini min kam ɗum ene tundi haqqille mo te mbeɗa jogui hen kulhul no fewi par ce que mbeɗa andi Chine no fewi mbeɗa andi keɓe mbawi mbeɗa andi kadi capacité mbeɓe jogui a faami sa ƴeewi contrat ɗi hande ko signinte ko hen temps mo ganduɗa hoorema jomum ma dañ possibilité wawde janggude ɗum ha anda holko moggi toon mbi sikki en dañani fartañ on ɗon jaadigal men Faris gila 1800 eko fawi gila AOF gila Afrique occidentale française ha wonde communauté 58 leyɗele men jaaɓi heɓtade ha nane subaka eɗen jokki mele sa ɓetti leyɗele gonɗe e Faris e fay ñallangal hande won ɓamtade ɓe jii hen kono saaboɓe mbasa ƴewode banggueji goɗɗi eyyi parce que yaade Chine yaade Japon e ko nandi hen ayi déjà enen kutirɗen ko ɗemgal mabɓe hande presque ɗemgal mabɓe kutirɗen texte uji men fof ke ɗemgal mabɓe winda gueɗe men fof ke ɗemgal mabɓe winda donc mbiyatan d'un seul coup yomi ɓoccir comme wiidemi France dégage en e gueɗe ban noon yomi ɓoccir tan France bon mi sikkani so tawi en foti wawde wonde mais so woni ne ko caɗele tan jibnanta men wona gartam heddi noon sinno comme par exemple hande en dañno des dirigeants watɓe conscient ko mbaɗata ko manam haqqillaji ɗi ene deeƴi eko mbaɗata ko ene wawi taw ma kala coopération ɓeɓe ciññini ene won coopération gonnowo Sénégal gartam mais min kulhuli joguimi ɗe e ɗiɗo coopération ngaji walla kulhuli joguimi e Chine yo ar par ce que Chine sa nani kala ɗo yeehi nder aduna kala ɗeɓe yeehi a faami ɓe jaaɓa maɓɓe jaaɓa wadde investir kono keɓe jogori ko gubbut toon walla keɓe jogori ko wubbut toon sa ɓurantinna tan sena ke basal ɓe gaccitto ha basal lamgal cer ko mbaɗa Sénégal kono foti hewde ni eyi ayi Chine mahi ɗo statut ji waɗi bon mahi laaɓi mahi gueɗe kewɗe addi gueɗe kewɗe kono so Allah kala hen keɓe mbaɗi yurnita nder tan ƴeewa sa ƴeewi less tan ma taw intérêt mabɓe kamɓe intérêt mabɓe woni priorité mabɓe wona intérêt peuple moɓe gondi o ala holleydi jimdi mbaɗi oy saabi Allah yiilaki hay batte tawa hokkirta noon tettira ñaamo holndi comme par exemple États-Unis d'Amérique a yi investissement ɗi nani ɗo bon a yi gulali ɗi fof hande luukali ɗi pop addi ɗum ko États-Unis wiide e wonde mbeɗa dartina junggam ham ƴeew mbeɗa dartina ko mbaɗan ɗum ham ƴeew par ce que wona mbeɗa dartina pour mbeɗa ɗum non mais mi dartina junggam ham ƴeew ko nannannomi koye nder nokkuji holno wayi c'est ça donc Donald Trump kanko fof e ha gueede e on banggue min mbeɗa yaade makko walla ƴoƴƴi bon min mbiyanmi ko ha gueede par ce que aɗa andi lamɗo so tawi a yi felti wonde lamɗo a fotani wawde wiide aɗa ɓuuri yimɓe fof ƴoƴde sa wi aɗa ɓuuri yimɓe fof ƴoƴde tan a ha guete a jarama
oɗon jeeɓa ayawo pindi TV en garti e dawal men garten ɗo e nder leydi ndi assemblée nationale heewi coow ko saleteno hanki ko añano hanki ɗeɓe yittede hannde ko yiɗano hanki ɗeɓe añcede hannde so ndiyam defi lingu hoolare nattat El Malick Ndiaye otoji 50 millions addi coow mawɗo no feewi kono ko addi ɗum laamu jawtu ngu e législatif jawtuɗo o ɓe coodano otoji kono ɓe mbaɗino damordi ko wiyete ko indemnité de transport député fof no hokke 160 o ujunere yo waltude banggue pasuji sa ɓeti ɗum e hitande nde e duuɓaɓe joyyi ɗi ma won 54 millions kanko o wi ko 50 o sodata mataw mbiyen senda ɗum tan ko dokkaɗo 160 o tottaki oto o yewantaki chauffeur o tottaki carburant hono ndelam kuɓam mécanicien tambintaɗo ɓe ko nandi hen ɓe mbi ene foti ɓe dañi otoji ɓe mbi fotani Abou Thiowo heewi yimɓe jaaɓe mabɓe Guy Marius Sagna waɓen Cheikh Oumar Diagne woɓɓe waɓe noon wonko kaali hen hol yiyande ma e ɗum ala aɗa andi hoto wi Guy Marius Sagna wonko haali hen mbiyata ko El Malick Ndiaye e hoore muɗum kañum adi haalde Ousmane Sonko kañum adi haalde hanki tan mbaɗa hetto vidéo ji mabɓe Ousmane Sonko ko kañum wi fotani wonde ko député ena sodane on sahani o wi ko oto jarowo million ngaji nogas nden ko ndeɓe laamaki nde ndeɓe laamaki oto jaro million ngaji no fatan oto jarowo million ngaji nogas en pamude ɗon wonde ko jarani ko député ko ene sodane ɗum El Malick Ndiaye ko kañum dari o wi wonde député ji leydi Sénégal assemblée nationale budget muɗum foti ko feccede pecce ɗiɗi feccere nde rutto e population o ɗum ko kanko wino noon joni noon ko kamɓe mbino député ji ɗi député sodanede oto a famide ena daagodo hen waɗane carburant waɗane fofof fotani wonde kamɓe winoɓe fotani ɓe ko kamɓe kadi dutti mbi wonde ene foti joni noon ko yimɓeɓe ɓe kanɗinta walla ko yimɓeɓe goni hangaɓe ha gasi eɓe nanguiri ɗumen ko hangaɓe eɓe mbaɗi ko hangaɓe eɓe nanguiri ɗumen ɗum walla ko kamɓe goni hangaɓe minen kam min kangaka El Malick Ndiaye hande o so tawi darima wi wonde député fof yo sodane oto hanki ɓe mbiyatno ko million ngaji nogas hande ko oto jaro 50 millions 165 député kala député oto jaro 50 millions so tawi a calculi ɗum kamɓe ɓeɗo fof hawrata ko milliard uji jeetati pawɗi nogas pawɗi 250 millions ayi milliard uji jeetati 250 millions mete noon ko duuɓi joyyi ɗi fof walla ko hitande fof ɗum ko namdal suwa taw sellude e kadi oto fof codaɗo 50 millions carburant o holno wayata carburant koko ittano mete kadi ko député o kamɓe jogonto ɗum carburant muɗum walla ala ɗum ko hen banggue rutti kadi entretien o ɓe mbi wonde ko entretien o kadi hol jogotoɗo entretien o par ce que société gañiɗo marché 150 150 4 mo ganduɗa kala hen ko 50 millions ko société française nan ɗo henna e nder leydi ndi France moɓe mbiyatno dégage France moɓe mbino wonde yo yaltinɗo armée muɗum France moɓe mbino wonde yo yaltinɗo yimɓe muɗum ko ɓen de gañi marché o entretien o ko ɓen jogui ɗum heddi ko carburant o ko leydi Sénégal jogui ɗum koye kalisma impôt mo joɓani ko hen ittete kamɓe ɗum somi nani hanke eɓe kaala eɓe mbiya wonde député gonɗo Fongo Lemmi mete député ji ɗi henna ko hande ɓe goni Fongo Lemmi mete hanki nde ɓe mbiyata wonde hay député goto han dane oto jaro million ngaji nogas mete député ji Fongo Lemmi ngala hen ko hadde député ji Fongo Lemmi ɓeɗon jabade ɓe mete ɓeɗo henna kañum ɓuuri ɓeya wonde yimɓe mete ɓeɗo henna député ji Fongo Lemmi naɓe ɗo henna ɓe mete kañumen ɓuuri député ji wonnoɓe jeenoɓe Fongo Lemmi wonnoɓe ɗo hanki e heccanki ɓe mete ɓen ɓuuri ɗumen martaba gonga ala hen ko fenade maire woni ko yahata ɗo henna e nder fenade yahore nde noon wonkoɓe jiiɗi ubbude wonno ko gandanɗa hoore maɗa ko ɗo ɓe tawi ɗum so tawi ɓe guitti ko ɗo ɓe tawi ɗum soɓe guittani ko ɗo ɓe tawi ɗum kono noon kam eɗen mbawi wiide haala Guy Marius Sagna ka haala ceerno Alassane Sall wonko ubbiti ko heewi wonko dillini ko heewi wonko irñiti ko heewi ko faati e laamu mabɓe saabu so tawi wonano haalaluji mabɓe rapport mo Cheikh Diba waɗi hande o yawatano yaltude so wonano ceerno Alassane Sall eyyi to kono jafoɗa sa yi tabinnoga sa yi joni mi yiiɗi e gartu wonde ko kamɓe kalnoɓe ñamti e haala mabɓe ɗum ala jeddi nan toon mbimi ko hande o wonani opposition ko kamɓe ndera koye mabɓe rendunoɓe projet o ko woni ndari jedditi koɓe kaali ko e ko ɗum woni ko gonmi arande mbima wonde ko kamɓe ɓeɗo henna ko El Malick Ndiaye won kuule ɗe o ƴetti wona mbimi wonde ko kuule ɗe o ƴetti ɗe so wonano haala Guy Marius Sagna
o yettoto ko hen sabu hitande hande fawde eɓene keɓa damurde ndi o ittindi hen par ce que kadi yimɓeɓe yoɓe paam wona député ji foof keɓatno koɓe mbiyata ko hen député ji ko keɓatno ko kadi wona koɓe mbi ko wona hono nonne kadi yaari par ce que député ji heɓatnoɓe crédit ji téléphone ɓe ɗum ko président ji commission ngaji ɗi kala gonnoɗo président commission aɗa jogui 50 ujunere pour ko coɗɗa crédit téléphone maɗa 150 000 francs ko coɗɗa crédit téléphone maɗa ko fati e ko wiyete wonde tamaroje korka ko wona jomumen ene totte tan ɗumanaji ɗum ko tamaroje korka jomumen tottere no société ji keddiɗi fof tottirta tamaroje min de mi riwtani ɗum soɓe goppino ɗon soɓe guitti fof ko gotum ɗo am saabu mi heɓata tamaroje ɗe mi watta fami eyyi ɗum ɗon ko tamaroje wiya ko heddi ko indemnité ji ko fati e to banggue science uji mabɓe pléniére ɗiɓe mbaɗata kala jaahowo mission tottere per joom muɗum sa yeehi ko joguitoɗa e paɗal fami service aji ɗi fof ko ɗum woni ko mbaɗata so wona kamɓe itti ɗum hande o assemblée nationale kono ko ɗum woni ko wodno ko to banggue layyaji taske layyaji ene mbaɗeteno kono noon yaade kam ha yetto temedere ujunere ɗum kam koɗo mabɓe ɗo fuɗɗi beeji makka ɗine ko kotaji ɗi gandanɗa hoore maɗa kala service ene jogui ɗiɗon kotaji laamu foof ene jogui ɗiɗon kotaji kamɓe sa yeehi premier primature eɓe jogui quota mabɓe sa yi ministre des affaires étrangères ene jogui quota muɗum président ene jogui quota muɗum président assemblée ene jogui quota muɗum mete ɗiɗon quotaji koɓe ustuɓe ɗumen walla koɓe ittuɓe ɗumen walla ala soɓe pelliti eɓe itta quotaji ɗi assemblée nationale joguino to ko fati e biyeji makka ɗi quotaji ɗi pop yoɓe ittu ɗum ha laaɓa ɓe mbasa memde ɓe ɓe goppa ɓe yoɓe pellita ɓe guitta fof ha laaɓa walla ɓe pellita ɓe goppa fof walla ɓe usta a jarama Abbas assemblée nationale coomo mawni heewi laamu jawtu ngu tawi noon waɗi caɗele no feewi wi sowata autoji par ce que neɗɗo tottata auto gollorta ko ɗum ko foti gollorade ko watta koye haajuji mum joom suudu mum ina duggoya ina yaa jeeya suwa mum ko nandi hen oɗo waylo haalama waɗi hol yiyandema hen eyyi aɗa andi mawɗo Abou Gaye arti hen joni c'est à dire probléme o tan woni ko ñamtude nde konngol mum so wonano keeɓe ñamtude ko konngol mabɓe ina wawi taw peut être keeɓe kalata ko ina foti yurnitede c'est à dire min mbeɗa yaade député yo dañ auto kono yo yaade mi yaadani député yo dañ auto jaro 50 millions vraiment ɓutti omo jaɗɗa million ngaji sappo nogas million ngaji sappo million ngaji nogas sa waɗi million ngaji sappo a dañat auto sa dañi waɗi million ngaji nogas a dañat auto wona añande député ji de mais que ƴewde hande état sénégal ɗo tolni ɗo crise gonaɗo vraiment sa itti 8 milliards 250 millions a faami ala ɗum mbaɗɗa ɗum so wona autoji te ko mawɗo wi ko joni entretien arani carburant arani jobde chauffeur arani mais ɗum ɗon c'est énorme ina mawni ha yewti keɗol donc député o kadi ko faddatno koye député ji kadi ɗum kadi woni ko gandanɗa hoorema hande sa yi sénégal naaɓe ene mbaɗa révolté ko ɗum par ce que ayi un député c'est un élu du peuple o fotano wonde député mo ganduɗa hoorema ko parti naggam walla parti naggam ala o fotano wonde député du pouvoir o fonno wonde député du peuple taw o gollanto ko peuple mais malheureusement ɗum woni ko wodani hande a yita député ji sur le terrain pour ene mbawa gollanade population ko jiiɗi ko manam nebbisade gueɗe men ƴewde hol caɗele gondi ha mbawa nawde ɗum pléniére wawa yewtede a yi heewani hande hayso tawi no woodi goto donc so tawi comme par exemple hande population hande ɓerde mum ene metti sa ƴeewi hande population kala mo memɗa mbimi kala mo jiɗɗa mbiɗa ande no yiiri ni holno yiiri coggu autoji ɗi e tonto assemblée nationale wiyatama ko yaadani hen par ce que hunde wona hunde fonde wonde yaafo yaadani hen ko ala hen jaaka hen so jeenoma hen fiilama ɓiyum jeeyama hen walla bandum jeeyama hen holno heewi wiide non aɗa andi c'est vrai sahaji aɗa andi enen sénégal naaɓe joguiɗen caɗele ko neɗɗo so fiilama ayi mi jogino mawɗo goto wiyata kanko so dokka sago makko so neɗɗo fiilama hunde koreji mum fof poti ko wayde pourquoi parce que koko totta mission mo totta hol feere no foti wadde ha wawde réussir on ɗon mission mais hande jiita kala emen piilaɗo yimɓe fof beltoto mbeyto mbiye wonde ahan ngalu dañama walla dañal dañama donc beltono ɗum ɗon mballuma no bonniɗa mbima tinno hoto hangue ko laamu ko yeyata so wirtimama waɗen alkaɓe ma wanni belona enen dañ yimɓe yo gujju eyyi ene jeeya hen kono noon ɗum ɗon foof e wadde noon ay an mbaɗaɗo élire ko an woni joguiɗo jangga compte rendu an foti haalande yimɓe jangga walla an jogori vraiment haaldude yimɓe par ce que en jeeyi yimɓe nan ɗo jagga holko jaggi ɗumen ko gestion men manam gollal ngal ponno wadde ndewnani ɗum lawol wadde noon an mo ganduɗa hoorema aɗa halfine hunde walla aɗa resde hunde aɗa foti yawrude hen hakkille a jarama
Carlo wi kojomaji ɗi goɗɗi no fewi no fewi noon ko jinnomi ko gatten dawal gotal e banggue on ɓeten mi wi laamu jawtu nguya nden qiminoma otoji ɗi soɓe keeɓi hewani golle foti gollede ko watta hokkude laamude tan 160 ujunere tan dokkeɗa ɗum ya jogo ɗum sofo waɗitama kaɓe a waɗitama artirde on sifa e accude otoji ɗi usta cogguji ɗi holen ko ɓuuri min jaadimi ke yeɓe coden otoji mais coût o ina waɗi élevé par ce que ayi neɗɗo so tottama kalis tan o ñamat so tottama damurde so ɓuranti neɗɗo o ñamata mais so sodnama oto ko ɗum service omo wawi gollirde oto no hannirta ni eyyi bon fawe kuugal so yeeyanimi mi haalin nane no famɗi hannde guima Sagna ma e garta makko sa ƴeewi ko ɓetata ko yahata ko so député ina waɗanno noon ma ja yo dañ oto jahowo ɗo ɓuuri woɗɗoyde kono dokkaɗo o tan ɗani ala ko wawi naftade hen jaafoɗon wadde gartene dawal men sakket dawal men nayeɓal hande guinol golle jeeyande en koɓe aduna ko hakkude leydi Israël e leydi ne ganduɗa kañum woni Iran sabu ko guuɗɓo woni ɗon sen doltima no banggue gandi ko caɗele kewɗe woni ɗon ko haala diineji ɓooyɗi sa fof ene filñito koko waɗi Gaza ko rowane en jii Israël joomu ngu dañi hen kono nguɗon joomu kadi elle ɓuuri mawnude hakkude mabɓe kono ko ɓuuri hulɓinade hen ko Amérique hoore mum naati hen Chine nan ɗon Russie nan ɗon ene jogana faye toga hol yiyandema e oɗo fitene ko puɗɗiɗo holko cikkuɗa battal makko jogi battinde saabu ina anda so ɓooyi so tawi ira dartinino nokkuji ɗe laaɗe pétrole ɗi ndewata ina jaa so pétrole o jaggama a ani caɗele godat aduna hete cogguji koko ɓeydoto ga hen aɗa andi ɗum kam fuɗɗima ni saabu hande o so tawi wiyama barigal pétrole ummima ɗo wonno yeehi ha dartoyima e capanɗe jeenayyi dollar aɗa andi kam hankkadi coggu ngu ɓeydima wadde caɗele ɗe nana ñemto ena gara kono heddi ko Israël so tawi yani e Iran holko jeeyi sababu mbaɗa heɗo hanki vidéo goto montage kanko oɗo Putin omo haala mo yo wonde Israël wona leydi ko base militaire américain e ko base militaire Amérique ko kañum woni Israël donc Amérique kala mo yiiɗi fiide pousse Israël yaha toon kono ko Amérique woni caggal heddi holko ɓe kaɓirta e Iran ɓe kaɓirta e Iran ko wiide wonde Iran nana avance o no feewi ko faati e arme nucléaire mo woni e fewnude hani ko ene teeɗano fewnude ko wiyete bombe atomique e ɗum woni sababu muɗum te Israël kañum ene jogui arme nucléaire Israël ne jogui arme nucléaire Inde ne jogui arme nucléaire Pakistan ne jogui arme nucléaire joni noon holmo fotani jogade arme nucléaire mere ko pays ji arabe ɗi ɓen goni ɓe fotani jogade arme nucléaire walla ala mere ko Israël tan hande arme nucléaire walla ala kono ko wawi hen wonde foof toñangue nan hen e dolagu nan hen kono noon heddi koɓe membima partout eɓene piira leyɗele golfe ɗe goto eɓe ndeɓa ɓe gaari haaɓe jettima Iran hande o hakkude mabɓe Iran eɗen mbawi wiide wonde ko défaite ɓe dañi holko woni ko défaite ɓe dañi kadi noon heddi ko gueɗel kadi nani hen woni hen ko guerre de communication nani e nder hen to banggue kumpital par ce que mi heeɗima mi yii hecci hanki article goto e AFP kamɓe laamu Israël ɓe mbi won hay journaliste goto ɓe dokkani ene rokka information ko faati e attaque uji ɗi Iran waɗata tawi koye nokkuji mabɓe ɓurɗi wadde fayida a famide ɗi Iran waɗi attaqué jomum ene haala hen walla ene yaltina hen photoji walla ene yaltina hen vidéo ji firti kam ko Iran wonɗo heeɓiɓe kadi kala nde ɓe bombordi hande Iran so tawi fini subaka kañumne kadi yoftoto wadde noon hande o so tawi yahama ha hanki Donald Trump waɗi communiqué wonde Israël kañum e Iran jaaɓi joɗade pour yewtide dartina haare nde ɗum wonko hollirta holko hollirta eɗen mbawi wiide ko défaite Amérique eɗen mbawi wiide ko défaite Israël saabu so tawi wonano défaite Israël wonano défaite Amérique hakkude Iran hakkude Palestine e Israël en jii guila Israël ɓammi dugde ene juuɗa
kamɓe États-Unis d'Amérique nde wonde eɓe gandi ko Israël kañum ɓuuri Palestine hewde doole ɓe jaɓani haalde ni ko fati e négociation majjum hay sinno eɓe kaala négociation ɓe kalata hen ko konngel gotel ɓurguel raɓɓide ɓe kaala phrase goto ɓe garta ɓe darto ɓe goppa Israël jokka eko waɗanno ko hen donc eɗen mbawi wiide nanodiral ngal ɓe ɗaɓɓatno hakkude Palestine e Israël ko sababude soldat goto walla civil goto Israël ɓe pondata ɗum koye 10 000 personnes ujunaji sappo ha ujunaji sappo e joyi neɗɗo taw ko Palestine najo soldat goto Amérique najo ɓe pondata ɗum koye 100 ujunere soldat e nder leyɗele aduna ɗe kala donc so tawi ɓe nagganama hen ko woni sappo ɓe mbaranama hen ko woni jeetato ɓe mbiyata wonde ko ɓe piyama tigui tigui kadi ɓe jaɓani haalde ha e ñallugue hande gue limore ko Iran ko warata e mabɓe e ko bonnantaɓe ɓe jaɓani ɗum haalde kono noon bombuji Iran so tawi mbawi dañde fartange ha juurade ɗumen e nder Tel Aviv eɗen mbawi wiide wonde Iran waɗi taɓa e yaade ha fiya Amérique to Qatar to Qatar ɓe jeehi kadi 6 missiles ɓe berli e nder base militaire américain ji gonɗo toon to Qatar to en donc ɗum ɗon foof Amérique jaɓani haalde holko bonni jaɓani haalde mayɓe jaɓani haalde gañiɓe kono kamɓe Iran kam eɓe gandi ɗo ɓe visi ɗo ɓe piiɗo wonko ɓe pii eɓe gandine kadi wonko ɓe bonni kono noon ko ɓe bonni ko kamɓene eɓena mbaɗi droit de réserve eɓe ndeeƴi haɓe ganda holko Amérique heɓori annoncude to banggue communication muɗum Israël holko heɓori haalde to banggue communication muɗum kamɓene nde ɓe puɗɗa jabtade par ce que goto e mabɓe fof ene renti keddi ɗon to banggue communication heddi noon ko haare kumpital nani ɗon goto e mabɓe kala Israël kala nde werli konguɗi muɗum ɗiɗi tati wiide wonde mi waɗini so tawi a heeɗima wona ha hay minute aji nana Iran jabtimama ɓe kañum ne wiya waɗini donc ɗum ɗon nani ɗon ko heddi ko kam eɗen gandi Israël yeyanno ko doolako wonande Amérique wambude ɗum hedde caggal muɗum kala mo yiiɗi fiide e nder aduna o ene fiya kala mo yiiɗi bonnande ene bonnana kono noon a wawa wiide neɗɗo a waɗa ha ɗum ɗo ko mbiyata waɗa ha ko an aɗa waɗa ɗum so mawɗo no wiya culmo ɗe yiyata hono kom ala laɓagal a haali joni guilay abdoul guilay mo ganduɗa ko lamɗo mo ganduɗa ko lamɗo Iran Khomeini Aboubacry mo ganduɗa ko tawaɓen Bani Sadr ɓe gonno koye tafde e fewnude meeɗi Israël wi Amérique wonko min jii Iran ne waɗa min ganda koɓe jiiɗi wadde ko Amérique wi kala ko jiiɗon Iran ina waɗa bonne saabu ko joguita kono noon fayi ko warde on wadde ko ngal dawal yetti Iran fuɗɗima dañde dawal manggal Abbas oɗo fitina puɗɗiɗe wadde Iran dañde hande doole wawde weddade ha yetto e nder Tel Aviv waɗa ko waɗi ko rutto kadi yaade ha Qatar inene e janguji Amérique beele ko Iran taaɓi taɓal manggal walla ko leyɗele mabɓe ɗen duttoyi caggal eyyi ko sa welam mbiya wona Iran ni taaɓi taɓal manggal kono aɗa wawi wiide kam ko guleli koko gummi oɗo sikkano ko manam jomumen c'est à dire que hande sa ƴeewi Israël e wabade ɗum caggal États-Unis ɓe cikkanno kala mbeɓe joofi tan ina wawi ɓe ko gasata ne ɓe jiiɗini kono mataw min jaggimi ko keɓe membi ɓe gembe ɓe ganduɗa hoore ma hande ɗo ɗem gonɗo keɓe anduɓe e on ɗon gembe ɓe ganda holngal coole ɓe mbaɗata pour ɓe mbawa libde hande sundo ko sago mabɓe sa ƴeewi comme par exemple hande so tawi Donald Trump wawi darade wi e wonde ina jogui jorto walla ina yiiɗi hankkadi e leyɗele ɗiɗɗe ma nandir a faami pour jaam ina arta fitti hankkadi wonko fuɗɗi leppude ko ganduɗa hoore ma kamɓe ɓe padano ɗum ɗon walla vraiment gulel koko gummi te ganduɗa hoore ma hay goto sikkano ɗum kono piggal ngal leydi Amérique ummi fodde 57 waktu laaɗi mum beeyi ha Iran bonnoyi toon hundeji beele ɗum ɓeydaki fayinde maɗa so tawi ɗum wuloyi wonta ko bonnani Iran ha heewa non ala fayi par ce que sa yi hande sa ƴeewi hande sa ƴeewi tan saɗa waɗa suivre actualité o no yaari ni hande a tawat tigui rigui non seulement Israël waɗi recul mais hay Amérique aussi ko waɗi recul kamɓe fof keɓe ruttiɓe caggal carrément sundok sagoji mabɓe hande wiyete tan ko jaam arti te so kadi so sifama jaam arti Iran dañi doole ha abadan aɗa andi sa ƴeewi ni e nder fodde 150 laana ndi o so tawi weeyi misilaji e bombuji mbiyama wonde mbeeyi e nder territoire iranien ji kamɓe nde ɓe jeehi nde ɓe kolliri wonde ɓe jeehi nde ɓe garti nde ɓe kalani hol artuɓe hol heddiɓe mete koɓe cohluno ko ɓe dañi ɗum toon walla ɓe dañani ɗum toon
ɗum ɗon noon so tawi ɓe garti tan hunde wi kunus wontata ko unutu unutu ɗum woni ko mbimi ko gulel ko gummi to hay goto sikkani ɗum waɗi hande en ɗo so tawno comme par exemple e mbawno wadde cessez le feu signé cessez le feu joni ko ɗum ɓe signinata ko hen ɓe goɗi on jarama yiyande ya docteur Abdoul Aziz Bani Sadra o meeɗi wiide gurdam e mayde hay so lelima yanade makko janggo ma neɗɗo men ñumanade mo wiyamo ina dañi doole yebtanima placine walla lelo e gasa makko ɗano yeeɓiyankoɓe yawo Pinde TV yewtande ko ɗo haaɗi no mbinɗen nane ma dokkirnima Dono Sampati mo ganduɗa wona celluɗo ko janɗo AVC omon hôpital Mame Abdou Aziz Sy ɗo Parcelles ɗo yo Allah umminmo jaam otta galle makko Mamadou Demba Diop Jarguel ko jannoɗo ha antiri yalti ko poɗɗo oppirade eɗen ñaago yo Allah lamɗo ittan ɗum ittaɓe ɗiɗon rafiji ko gendiyankoɓe darnoɓe leñol ngol eɗen duwo ma en dokku numéro ji mabɓe téléphone ɗo joni kadi ma numéro ji ɗi mbaɗe e ayawo ngo so Allah lamɗo jaaɓi Dono Sampati ko 77 657 86 58 77 657 86 58 Mamadou Demba Diop Jarguel ko 77 449 67 11 77 449 67 11 calminowo namnotoɗo joguiɗo ballal yo nodde ɗiɗo numéro ji haalde e mabɓe walla haalde mboɓe kooli en jetti Abou Gamou Sy mo Wourossogui wonno ko Amérique ceerno Alassane Ndiaye mo Ndouloumaji to Amérique Wullum Sarr nanɗo walla ɗo ko Amérique wonno e mawɗo men Sidel Dia e wiide noon ceerno men sehil men ceerno Hammat Sammodi Diangue Buuɗi Koaka omon e ɗanngal to leydi Turki o ummima Turki o yeehi to leydi Chine ma o ummi to Chine o arton to leydi Turki to kanko Hammat Sammodi e lappol makko bangol fayida e yoga e bandiraɓe o yaadi addi lappol ngol ko Papsal woni conseil makko e dinseɗo makko eɓen toon eɗen ñaago Allah ɓe jeehe jaam ɓe tawi toon jaam ɓe gacci jaam yoɓe garta jaam ɓe tawta en e dow jaam to caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall koɗo men walla joom galle ko toga Abou Gaye wonde Abba Sarr ko ɗo katen ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi